Lagine temmeeje ɗen no tiiɗi, na hannde non ɗe fuɗɗi depuis histoire leydi ndin haa ka fewndi ɗo. Tant que ɗen temmeeje ɗe udditaaka, ɗe ñawnde, mo bee haala ko honɗum waɗi, mo bee yewte ko honɗum waɗa, yimɓe ɓen on tuma yewte inne mo bee justice o rewi ɗo, mo bee accoowo yo accu, mo accata wo kañum kadi wooda ko tawata état o waɗani symboleji moƴƴine e leydi ndin fii wota yejjite, paykoy koy janne, ɓe anndine ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo woni histoire men on, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo fi, tant que ɗum waɗaaka haray ko fenaande jom. Refondation ko ko wonɗe yiwde leydi men ndi. Hannde haa hannde ɓiɓɓe Lagine yaltaali e leydi Lagine ɓuri ko woni yaltude fewndo. Sukaaɓe ɓen fof dogude yalta e leydi. Wonaa ɓuttu ɓernde woni ɓe yaltini. Gooto o yiɗaa doggol kam. Mais si on ti alaa no wuurira, alaa no feƴƴinira, teddinaa, hino waree tun, musiɓɓe mum no waree, no sapporee kon honndu leñol, no hollee kañum jeyaaka e leydi, alaa droit hay huunde, alaa privilège hay huunde. Tawa hoore ɗum kadi mettu ɓernde on e désespoir on no ɓuri on non tigi de. Alaa ko goɗɗo waawi, ko neɗɗanke on tigi danda e wonkii mum ki, ndaara no heɓira nguure, heɓa no feƴƴine. Jooni sukaaɓe men ɓen fof no ka laawi. Hiɓe laawol Nicaragua, hiɓe laawi ɗin ka maayo, hiɓe laawi ɗin ka désert. Ko ɗum woni refondation. Ko honɗum wonaa refondaneede? Ko kulle ɗe wonaa refondaneede? Kaa ko burure nde wonaa refondaneede? Ko jamaa o, jamaa on ko honɗum woni heɓude nafa e ngol laamu, hoore transition? Ko yeru kamɓe laamiiɓe ɓen, e ɓe ɓe laamudi ɓen, e ɓe ɓe yiɗani ɓen, ko kamɓe woni huutorɗo jawdi leydi ndin fof. Hiɓe décidude, ɓe signa contrat, ɓe jonna convention minière. Si ɓe wowlii fii corruption, ko tawde mo alaa doole on, ko non ɓe woni yande e hoore mum, ɓe nawɗo kadi yalti golle fii corruption. Kamɓe ɓe annduno ɗe wondunooɓe e men, no ɓe wawnoo non, woɓɓe maɓɓe alanaa e hoore mum hay oto, woɓɓe maɓɓe alanaa hoore mum hay suudu, ɓe alanaa hoore mum hay ko ɓe watto. Jooni ko ɓe wonɗe yiwde wonii no millionnaire en euro en moins de 2 ans. Ɓe soodii cuuɗi e leydi ndin, ɓe soodii cuuɗi ka yaasi. Ko njoddi maɓɓe on ɓe okkude ɗum. Ko honto ɓe itti ɗum ɗo? Et puis hoore ɗum kadi hay ɓe suuɗa, ɓe holla flagrant. Ko hawti, ko hawtaa ko, jawdi ko hawtaa ko, en fof jeeɗen ko. Yo yimɓe groupe seeɗaajo o halo, fii kamɓe eɓe jogii pinka, maa kamɓe hiɓe yiɗani goɗɗo. Ɗen pinkaaje ko hombo wonɗe soodde? Na enen. Ko mbuuɗi men won soodde ɗen pinkaaje. Ko mbuuɗi men won soodde ɗin tenue. Ko mbuuɗi men won soodde on gaz lacrymogène, ɗin pistolet. Kala ko ɓe watti sooriijo maa policierjo maa gendarmejo, ko mbuuɗi onon e min e tawande ma taxeji men ɗin, impôtji men ɗin, e ko wonaa ñawleede e innde Lagine kon, ko ko hawtuɗen, ko ɗum wonaa ƴette, ƴetta ɓe ɓorna. Ɓe holla en wonde kamɓe ko kamɓe ɓuri fof hakkil, ko kamɓe ɓuri fof barke, ko kamɓe ardotoo leydi ndi. Élection wolataake. Élection ko honɗum? Ko jamaa on jonnitete laamu ngun, ɓe décida ko hombo laamotoo, ɓe voota. Si tawii ñande ɗum mettiti ɓe, ɓe voota kadi ɓe inna oo ɗoo men faalaaka mo hannde. Huunde wootere mo bee no duwa. Ka luttiti ɗoo Lagine. Feƴƴi kon, ko feƴƴi kon feƴƴi. Mais hay gooto arditotaako Lagine, jooɗoo e hoore leydi ndin, hara wonaa jamaa on ardini mo leydi. Min yewtii ɗum Colonel Doumbouya. Min yewtii ɗum kala ɓe o ardudi, ɓe o wondi to. Min inni erreur mo watton ko sikkugol ɗo waawi jooɗaade e hoore nguu laamu hara o lamminaaka. Kala faalaaɗo imposaade e hoore Lagine, sikkude o ƴoƴii ɓuri yimɓe ɓen fof, maa o heɓii doole ɓuri yimɓe ɓen fof, maa o wonii kuukuuru ɓuri yimɓe ɓen fof, sikka yimɓe hulay pinka, maa hulay ko hollata waɗa démonstrationji walla piiji. On mentalité acci, jamaa on aduna o weeti, yimɓe ɓen fini. Hannde hannde kala ko feƴƴata jananiri mo bee no suti. Hay ka kawte men hiɗen suti, ɗum waawataa continuer. Ko ɗum waɗi artirgol leydi ndin e processus électoral o, yewtidane halde fotte, hara wonaa sufa ɗe eɓɓooje maɓɓe wi'ugol kamɓe hiɓe fottitude ɓe winda constitution. Mo on lammina, mo on ardina hay huunde, mo on nula hay huunde. Yimɓe tato nayo no waawi jooɗaade hakkunde maɓɓe décida ɓe winda constitution leydi, ɓe inna ɗum ko constitution leydi. Kamɓe ko ɓe homɓe fii wonu ɗum ɗon dagano yimɓe ɓen fof? Maa ɗum ministère de l'administration du territoire mo annduɗen on, hoore ɓen cadre ɓe ɓe annduɗen ɗon, e hoore no ɓe woowi gollirde non. Ɓen no waawi daraade inna kamɓe désormais organisata élection Lagine. Organisegol maɓɓe élection, ça veut dire que ko gouverneur ɓe ɓen, préfet ɓe ɓen, chef de police ɓe ɓen, chef de gendarmerie e ko wana, ko ɓen organisata électionji ɗin au niveau local. Parce que ko ɓen woni sous l'autorité ministère administration du territoire, ko ɓen ardi. Ɓen no waawi hannde rassurude Lagine. Ayi e préfetjo, parti politique no inna no organisude fii laɓɓingol saare mum, préfetjo inna wo ɓe mara droit organisugol. Na ɗum yiwɗen Mamou ɗe balɗe ɗo, goɗɗo nani ɗum haa hannde. Laɓɓingol laawol. Citoyenjo men faala waɗde ɗum ɗon, préfetjo inna ma a waɗata, gouverneurjo inna ma a watta réunion politique. Ko ɓen menen mi waawi hoolaade men inna électionji ɗin yo ɓen jonne, ɓen organisa. Bureau de voteji ɗin hara en ka gouverneur. Ka camp militaireji ko ton ɓe yahata ɓe waɗa dépouillement o. Ɓe uddita enveloppeji ɗin ɓe inna ko oo ɗoo gañi, ko oo ɗoo perdi. Menen meɗen waawi naɓude représentant ka nder camp militaireji men jooɗo ton men inna ko ton ɓe woni arde fii waɗugol vote. Ko ɗum ɓe ministère de l'administration du territoire on ko ɗum faala waɗ. Il n'en est pas question. Élection ko waɗay ɗum tawa tawaaɓe élection on ko ɓen jooɗoto yewta ko honno électionji ɗi waɗirte. Ko ɓe hombo jooɗoto hakkunde maɓɓe imposa ɓe inna menen ko ni men waɗirta électionji ɗi. Fii honɗum? Ko hombo nuli on? Ko hombo lammini on fii yo yewtu ɗum? Leydi ndin ko onon jeyi ndi. Ka menen heɗitiiɓe men mara droitji e nder leydi, men wata yewtude ko men miiji ko. Ko ɗon fewndi ɗen. Ɗum ɗon le no hulɓini. Ɓe sikkuno ɓe manipulay, ɓe ƴetta politicienɓe seeɗaaɓe, ɓurɓe maɓɓe hara alaa wawata hay gañude élection hay nokku. Ɓe yiitida e ɓen, ɓe inna ɓe waɗi o dialogue. Ɓe inni ɓay ɓe lanni on dialogue, ɓe tawaaka e mum ɓen fof kamɓe, trewal maɓɓe ngal buusi, ngal hewtoyi. Onon hettiiɓe wonaa on Guinéen, on tawtetaake hay huunde, on saboteur. Ɓay Lagine dès que a fuɗɗike critiquude, hollugol ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo moƴƴa tun, ɓe naata e manipulation, ɓe inna ko sabotage wonɗa waɗde, a yiɗa leydi ma ndin, ɓe inna an ko a ngol leñol, ko a ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗon fof ko manipulation. Guinéenɓe ɓen ƴoƴi, hiɓe suti. Gooto aña la Guinée, yiɗi leydi men ndin. Ɓayna goɗɗo e waɗi en Guinée, ko Allahu lanɗo waɗiri non, ko ka hawtude. Ɗon fottiteten, ko ɗo watten. Ko watte kon fof ko haldi fotti. Waɗete élection waɗe, si jamaa o lammini kiikalaajo mo duuɓi 100, haray ko ɗum woni faale maɓɓe o. Si ɓe lammini suka mo duuɓi 30, ko ɗum woni faale maɓɓe o. Wona problème mawɗo ma payko, wona problème leñol wondude, wona problème ganndo ma mo ganndiɗa. Ko élection doit décidude yimɓe ɓen. Kala gañuɗo, so heɓi voix gooto plus que tout le monde e hoore ko o heɓi ko, on wona président de la République. Hedditiiɓe ɓen votane, ɓe wona député, ɓe wona maire. Ñande woni mettiti yimɓe ɓe wo, ɓe immoto kadi ɓe vota, ɓe change ɗum ɗon. Ko non aduna o yarata, wona goɗɗum. Donc haala refondation e ko wana ko hedditi kon, ɗum ɗon fof ko ɗayne, ko fii trompugo yimɓe ƴetta temps. Duuɓi 2 ɓe laɓɓinanaali en ko honno ɓe faala jontirde laamu ngu. Il faut que yimɓe ɓen immo daro.